Alaikum harami wurikem fop la landi stayro e jam ala taw harade jam on yi be fukki dige kuppude internet jidin lagine fi honnu do tun holi l'insécurité wondo ka leydi mede hon donc jama waton wedditon han waton weddito few nange bibbe modon be nange be nguli modon e henyobe ko judu parce que be no fukki dini do piji jama so watana lila billahi on Allah hebe on hebay ko sikko yeggitata aduna ina yi don duwanade wala injustice ina hidon toranade Allah yo all injustice do jutu Mamadi Doumbouya o mo no yide do dum suti neddo mo yurmetake neddo mo ala kongol neddo mo wunnata aadi neddo ko tawata en fop mede den andi ko wondo gollande France enen exclu yiden way jodade kellane ngon dundarankejo wamako misika den suti journaliste jonko no en ko yaltinande do joma gestris Thomas Gentris e suti ko wonno en ko wollude do do fonu duwa en faminde findina e hakkilki be fudde ko pude internet girin telephone nata ka vote sanati ton kadi haral sécurité no wodi si tay be ndara ko mbo votanta fop mudum sanati ono no abi ganyu golo election do wakkilo de andunde ko non ko wadde billahi Mamadi Doumbouya ndo menna ko VPN ka ko no application ko wona ko netore de ande gine ino ulbinia hay menen wonbe be holude jonude information yi clair ko won ko fekkude kaledi ko tawta hay menen hibe bloka ibe bara réseau be coupa internet fi wata jama humpito ko be fekkintini ko alors que no menen na orange gine me on connectorade wona ariba gine me on connectorade wona wifi goddo to me on connectorade est ce qu'on famille donc watane la moja dabbe ko wawu andude ko won ko fekkude nder liireede ndi leydi piije khabaruji no feƴƴude ndi leydi billahi khabaruji no feƴƴude ndi leydi Mamadi Doumbouya piiji ko won feƴƴude ndi leydi mede wuli wata ndi leydi wayle to laggine billahi mede wuli wata tum peyu me waylto ay neddo no wulbinori woy be wakkilo dès le premier tour koye Mamadi feƴƴu be wolno ɗum goye kankan be wi alternative fo goto ala sina Mamadi donc be wakkilo dès le premier tour koye Mamadi gañu woɓɓe kadi no yalta wina votenen kaari yalten sutenen kaari est ce que ono hakkil moɗon kino jooɗi e o mascarade ɗo mandamo settan ko onno ono duwanade il est qui d'abord kanko Mamadi Doumbouya il est qui awa sutenemo ɗo min ko mi mari ko mi yandata jamala guine o wata ɓe weddito si ɓe wedditi keɗo ɓe nisanayi Allah ko ɓe sutani Mamadi Doumbouya wallahi billahi jama on fop no jooɗi ndi kuddinoyade hoore ndi leydi ɓe kupayi internet on nde no élection hewta ɗo hande na lo 22 nde no élection hewta ɗo tawata wata noddude goɗɗo appel direct ɗum mi wolani on non mi wolani non ko kanji maɓɓe mi wolanogo minni ko ton ɓe fota e kadi ɓe yaada e mbuɗi ɓe jogito ton kadi yewi ko ɓe mari o sa ari ɗon fotugol ɓe arrange o ɗon arrange no naati ɗo kala ɓe arrange ɗon cadre jo e politicien jo mo ala mbuɗi hay fuu son wawi darade yeeso ɓeɗo ko si jama fo joni ndirino juɗen fino liɓira ɓeɗo waɗan leydi men leydi nunɗundi leydi fewni mais hiɗon andi ko habbi on ko onon ɓe jokkuɓe o mascara ɗo hiɗon andi ko habbi on kon donc continue son accata continue onon tun mais wule her son seeɗa hiɗon sata ko e ko jokka on ni jotoɗe fata ko waɗa ton ko mi tori ko mi jiji on jamala gene wata goto tawto ɓe yimɓe ɓe nunɗa ɗo ɓe yimɓe ɓe fewa ɗo wata goto tawtuɓe woto goto tawto be yimbe fenaybe do yimbe be teddina hoore mum wata on jokku be ɓayi tun non ɓe teddinale hoore mabɓe yo Allah jasin fi mabɓe ha nyande ɓayi tun ɓe teddinale hoore mabɓe yo Allah jasin fi mabɓe ha nyande kono habbi négociation e ɓe ɗi dakkali ardiɗi en ɗo sina ɗum noon ko dewotere waɗata ɗimmitata kake keeru fittaki ko ɓaawo